Haa nder banni ɗo, nde o yiɗi en, o nattinay en, o acci en ngam en yi'a. En yi'a, en faama, en yi'i ɗum, en faami bo ndungu takku timmi, ndiyam wala. Ngam maajum ɗo, hannde en cuumi nyalɗe tati, en do'i haa sujideeje meɗen, en ngari en naafi hannde. Wala ko en torata Allahu subhanahu wa ta'ala o jaabanay en. O ɗo jaabana en no en yiɗi, no o yiɗi, nde o yiɗi bo. Hannde ko laarani ndonngu bo, ɓe acca jogugo ndonnguuji, ɓe senndita ndonnguuji. Ɗo maajum ɗo, ɓe wurtindira be maaka. Hannde homosexuel luuɗu, hannde njeenu, ɗum pat ɗum wangi, ɗum bangi ɗum, ɗum giini ɗum bo haa leddi meɗen ɗo. Wal iyazu billahi, to en reenay hoore men be maajum, masibo tedduka tammi jippugo haa leddi ndi. Ɗum ɗon bo ko haa leddi, berniiji taari meɗen ɗo pat en ngatano ɗum hakkilo, en calo ɗum, en haɗo ɗum. En ayna ɓiɓɓeeji men worɓe, en ngatano ɗum hakkilo, en calo ɗum, en haɗo ɗum. En ayna ɓiɓɓeeji men worɓe e rewɓe, en ayna be moy ɓe tokkindirta. Hannde peseeji ɗo, himɓe ɓe ngaɗata peseeji man ɗo, ɓe darna ɗum. Geddeeji ɗo, ɓe darna ɗum. Useni min tori ɓe, ɓe darna ɗum. Hannde Garwa na je goɗɗo gootel, Garwa je ummaatoore, himɓe jur. Allah ardini Ibrahima El Rashidin, o wi amin min cuuma nyalɗe tati, min cuumi nyalɗe tati, min hawti haa ɗo, o wari o waɗi hubba, en fuu en nani. Hannde ko en nani dow ko o wi dow umrooje maako ɗo, en ngaɗa. Hannde dow hayru leddu Garwa, heɓa yeende toɓa nder Garwa, ko ɗume fuu yalɗira nder Garwa, nyamdu buuta. Useni, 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 laamiiɗo de Garwa tori en waɗa ko o yiɗi ɗo, heɓa himɓe bo de'ita nder reedu Garwa. Ummaatoore yalɗirnde haɗɗo yimɓe teemeɗɗe worɓe e rewɓe ngam ɓe mbookani Allah bojji maɓɓe daliila hokkere nde nde hulni.